Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi ofni on goto goto mi lana kon hayruji ɗuɗɗi duniya be lahira. En bayrotiri nyalle ɗiɗi na ko nyalle tati na ko nyalle jurey mbi'en ma to tirai dow video hala TikTok. Han holla on sirri fere ha gal WhatsApp je wala mo andi sai mo lari video am ɗo. En bayrotiri sosai bandiraɓe. Am holla on sirri fere je wangi ha WhatsApp ɗum kesum. Himɓe ɗuɗɓe anda sirri wa majum. Daga masalan bana irada am holla on misalu gal TikTok hunde an ɓuri ɗuɗugo gal TikTok on ɗum ɗon ɗuɗi. Bana ko malla bo gal story Facebook. Bana ha gal Facebook to a nasti banni a wari ha babal story maɗa a wari a yiɗi a nasta ha story maɗa ɓe hollete foti a nasta babal windugo a winda kuje ko a yiɗi windugo a hosa a je'ina. Ubiyan malla bo nasta gal Messenger ne. Messenger wala mo anda Messenger wala bo mo huwirta be Messenger. To itta en ndari nda en nasti Messenger yauwa nda haɗɗo. Haɗɗo ɗo a yi'an nda drop touch ɓe wi a winda ko a yiɗi windugo a je'ina hatton kala mo nasti pat lara bana alhamdulillah ala kulli halin, bana bismillahi, bana shukran, masha Allah, noine be ko nandi majum ko fottani ma fu a hosa a winda. Ha en nafta ha story himɓe ɗo tema woli je en tawata goɗɗo fere hosi windi je muɗum tema. Yauwa nda haɗɗo on yi'an nda story himɓe nda bana oɗo windi Allah hoinane o windi haɗo. Nda oɗo bo windi be Français je meɗi nda oɗo. To kanjum ɗo gal WhatsApp bo to a yiɗi a waɗan ɗum noi on a warata ɗum. Jotta ni ɗo ma woli jam je mi waɗi ha gal WhatsApp mi yahan mi holla en mi waɗiri ɗum mi hollete bo to a waɗi ɗum no ɗum latorto mi hollete bo an bo noi on a waɗirta je maɗa. Amma hiddeko en nasta nder video on ɗo banda miɗo mari haja abonane ha chaine men je Fasaha TV ɗo. Abonune ha chaine majum useni ta a aboni ɓiɗane video ɗo j'aime. Ta a ɓiɗan video man j'aime partage an ne woɓɓe fere. Amma ta a abon ɗo sai a ɓiɗa lunguru kam ngam ta a ɓiɗai lunguru ko da min waɗi video yeso foti video on yottatako maɗa. Ok sai a nasta nder WhatsApp maɗa amma WhatsApp ma je a nastata ɗo wona ɗum WhatsApp normal nana WhatsApp business mana simple WhatsApp wonai WhatsApp business. To a nasti nder WhatsApp majum a laran ha dow gal juɗe ma jungo nyamo a laran toɓɓe tati sai a mema toɓɓe tati sai a jippa wara a nasta parametre. Ta a nasti parametre a laran nda haɗɗo what happening a winda ko a yiɗi windugo on ɗo sai a mema dow ton. To a memi dow ton nda ɓe hollete free to chat foti ɓe hollima an kam dedei ɓe explique dedei je hunde ɗo nema mbiyata bana misalu ko windete hatton man ko a mari haje windugo fu a winda hatton. To nda en hosi ba wigo je fere ɗo free to chat mana ngewta mere to sai a hosa foti a wara a suɓa contact je himɓe je a yiɗi lara foti bo a acca komoi be komoi lara en acca komoi be komoi lara. Ok sai a waɗa retour ta a waɗi retour ɓe hollete nda haɗɗo direction bana wigo a suɓa to a yiɗi nder gotel ɗum waɗa to a yiɗi ɗum waɗa 1h 8h to a yiɗi ɗum waɗa journée gotel to a yiɗi 2 jours to a yiɗi semaine to a yiɗi custom ko ndei be ndei ɗum woni ha profil maɗa. To min mi yiɗi mi acca je am dow 1 jour kala nyalde fu to sai a hosa a wara a laran haɗɗo flechel ha les to a hosa a iya dow ton. To a yi dow flechel man ni shikenan ɗum joɗi. Warti jotta kam kala mo a wolwani mo nasti gal WhatsApp ma cak o foti o lara ɗo majum. Ni bana wigo to a nasti nder WhatsApp goɗɗo banni nda ɗo WhatsApp am kenan ba wigo en afwan. To a nasti ha WhatsApp goɗɗo ni a tawan ɗum waran haɗɗo directly ha dow profil maɗa a tawan ɗo windi bana ha ɗo windi my direction na ko kuma free to chat mi windi no ko. To ta nasti ni directly hollete free to chat majum ɗum hollayam haɗɗo ngam WhatsApp am gotel heɓi ɗum gotel bo heɓai ɗo majum. To foti am bo ɗum latan banni ngam ɗum hunde hesre on tawnde lollaki ha yimɓe yake to ɗum lollake a yi'an ɗum partout. On kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗo on sirriwa je mi yiɗi mi holla en ha WhatsApp inchallah ina woɓɓe fere andi woɓɓe fere bo anda. Amma ɗum like anan video ɗo hosu partage woɓɓe fere ndara ɓe nafitoro. Enen bo abonu ha chaine amin je Fasaha TV ɗo ngam heɓugo videoji fere fere nden ɓiɗɗu lunguru ngam heɓa kala nde mi waɗi video pat yaha tawe.